Assalamu alaikum bandiraɓe heɓoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on min juurima on min calmini mawɗo galle hono Daouda Moussa Dia min calmini directeur meɗen Abou Diop kono en calminat hono Samba le grand réalisateur en calmini équipe Pindi TV foof matti min calminima bandiraɓe holto gonɗen holto paaɗen gonɗen ko ɗo e Somano Mango Takko Maayo holko addi en ɗo équipe Jeewo saison 2 bandiraɓe ko onon namdi ko onon cohli sikki ala e naata nder jiyen équipe Jeewo saison 2 wodo ko kalɗen mabɓe mbaɗen mabɓe ko waɗi fayida merci. Assalamualaikum bandiraɓe nder ɗen ɗo koye Yacine Sissa Wande mo ganduɗon biyeteɗo Jeewo e nder saison 2 Yacine min calminima min namduma annen hol coftal ma sibo hande hakke jonte tati hakke 3 semaines presque aɗa ɗo oɗon gone préparation saison 2 ɓen mbi on puɗɗima ɓen mbi on puɗɗaki on gacci galleji moɗon on gacci cuuɗi mon oɗon ɗo bisimilla ma Yacine e micro Pindi TV woɗo ko kalnoɗa hen bandiraɓe. Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe heeɗiɓe oɗon calmine goto foof e inde mum e yettode mum e kisma ko kalɗa ko gonga saabu hande jonte tati en mbaɗi ɗum ɗo e Somone eɗen gone tournage dogdu mum ya garta ɗoygol e foof ene woppa kono noon foof ko sababude leñol ngol sa yiiɗi leñol ma wodat ko jaranma tant que sa yiiɗi leñol ma noon wodat ko jaranma enen kadi eɗen goppi yummiraɓe babiraɓe galleji foof eɗen gari ɗo e Somone pour yidde weltinde auditeur uji men yeeɓoɓe Pindi TV ko ɗum waɗi en ɗo ha hande e eɗen jettiri ɗum Allah noon ko weeli e ko metti foof ene rendina ene mofta e alhamdulillah. ala ko noon andi Yacine gonnen koye Pindi TV so tawi a wi ko weeli e ko metti foof te yimɓe fof ne gandi Pindi TV on majjani onon yeeɓoɓe hande o mono kala ene fanoro wonde e Pindi TV walla liggoɗade e Pindi TV te an Yacine hande o liggottoɗa koye Pindi TV sibu ko produit original Pindi TV gonɗa e waɗande so tawi won mettere ma min jiiɗata mbiya min ko ɗum ɗo ne metti min walla emin mankira ɗum bisimilla ma. eyyi kisma minen ɗo min goni ɗo alhamdulillahi rabbil alamin so wona taw goto amin yoɓani diminde minen hay dara mankirani min ɗo amin ñaama amin jara amin pija amin jala amin jewta hay caɗele goto min gala minen wonɓe ɗo ɓe foof goto amen foof jibina ko ha foti no fotini fuɗɗi yiide goɗɗo kono alhamdulillahi rabbil alamin esprit ji de dépassement nan ɗo yimɓe foof goto fof no yankini ene famɗini hoore mum ha wawi wadde communiqué e goɗɗo ɗum kadi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jettiri ɗum leñol ngol eɗen jettiri ɗum kadi Pindi TV. jarama Sissa Wande min beltanimama min camma koyɗe seeɗa min naata nder sibo artiste uji goɗɗinen toon sibo ono gandi dalnen mawɓe nen nder en jahan jettoɗen ɓe mbaɗɗen mabɓe ko waɗi fayida joni joni ɗum de ko bébé Aïcha bébé a salminama a juurama min beltanimama kadi leñol ngol yewninoma bisimilla ma e micro Pindi TV woda komin namdima sibo en geni saison 1 en geniri alhamdulillahi rabbil alamin eɗen dagana saison 2 en mbi bisimillahi rahmani rahim annene holko mettuma walla hol difficulté ji dañɗa walla hol différence hakkude saison 1 o e saison 2 o beela niveau o monte walla niveau jippi hol yandema hen. Assalamu alaikum mi salmini kala daaro Pindi TV mi salmini on mi juurima on beltanama min jii darde mon e Pindi TV on gaccani haydara oni on jeeɓa oni on waɗa commentaire en même temps oni on waɗa abonné miɗen mbiya on ko noon ɓeyde abonné ji ɗi ɓeydon commentaire uji ɗi inchallah min ɗo rien que pour weltinde mon inchallah ko ɗum woni darde amen miɗen jetta Daouda Dia vraiment ko neɗɗo moƴƴo ina darani pulagu ina darani leñol mum minenne min mbaɗata ko wona daranade leñol pular kala komin mbawi wadde hen inchallah min dari pour wadde ɗum machallah bébé Aïcha kono noon wonko namdimama jaaba himitawde jimi ko mbiya kam walla kalna leñol hucciɗɓe e men ngol sibo kalten koye micro Pindi TV hol niveau holto yarata hakkude saison 1 et saison 2 hol beela koko ɓeydi walla personnel o koko ɓeydi walla koko usti ala ko usti hen hakkude saison 1 et saison 2 machallah affaire o soko ɓeydaki ustaki affaire o yimɓe ɓeydima scénario o yero ɓuuri wadde hen kaddi bawal mum machallah mo on jii kadi ko hesɗi ko jiiɗa e ko jiinoɗon ko premiére saison mo on jiine ko ɓuuri welde ko jiinoɗon ko premiére saison ha taki nanguɗon hen on goppani.
jarama bébé Aïcha kono noon bébé Aïcha andi ko ni wele Pindi TV sibu ande kalɗa nde fulɓe jii koye munen yasinde haalde fuutankoɓe jii koye munen won wiyoɓe bébé Aïcha ko fulotonajo won wiyoɓe ko pullo jeerinajo beele aɗa wawi laɓɓinde ɗo vite fait eyyi miɗo wawi laɓɓinde vite fait avant tout mi joom seeɗa mi salmina Samba Gaye woni neɗɗo moƴƴo daraniɗo kayne leñol hay siko ko ceɗɗo haɗani mbuni waɗa hen kayne kaddi bawal mum miɗa yetta yelo e tous les équipes en même temps saabu min ɗo tournage mina jaam mina salam hakkude fijirde e jaleɗe elle minen jiiɗi yumma e baba ɗi ɗumne ko ɗum yettude Allah yettude Pindi TV Daouda Dia ɗum fof ko kanko liggi ɗum eyyi min noon komi pullo jeeri Aissata Ousmane Alpha Coumba Jeeri Mayram Ñammaro Sambelal a taƴi askamo mi taƴani jokku Aissata Ousmane Alpha Coumba Jeeri Mayram Ñammaro Sambelal Boucar Ali Eli Bana on haaldata mon ɗo min komi pullo jeeri komi juddo jeeri noon wawi machallah min e ko no fewi mbiɗa andi on beltima machallah bandiraɓe ko ɗum woni combat o sibo biyeteɗo juddu jeeri hande darina askino hoore muɗum oɗon gandi ɗum ne weeli ha maayi ko ɗum woni pulago hande noon ala o ko ɓundunki ala o ko pullo jeeri ko fulɓe tan mbiya naten nder joni jeen fulɓe woɓɓe mbaɗɗani mabɓe ko weɗɗa mi waɗamo surprise ndeweyam tan Pindi TV e dow ma Pindi TV so on ngara on tindinta yimɓe ngara mbiyan Pindi TV hol sababu hol sababu mais o heure koye pause gonmi hol pause non ɓe soɓe ngara non hol pause non a wonani pause a débatni ni wonde pause yimɓe nan ligo Amadou ya borto e gila nane ha joni aɗan ɗon comme tan foti yara rokkami ɗaɗo seetan aɗani guerto sa wottima guerto dotto koye reedu ma mais ya changé aɗa foti o jouanno kadi Amadou hokkama mi namdo yero 2 secondes ala ko an cohlumi Amadou mbeɗa mayma hoto yaade jooɗo affaire agressif yero salamu aleykum Amadou Bator a salminama salmitama Pindi TV salminima mi salmitama no fewi Amadou Bator on mbaɗi saison 1 alhamdulillahi rabbil alamin leñol ngol fof wi machallah kono noon saison 2 min ji on ɓeydu volume ɓeydon kimmaji poobar fof ɓeyduɗon galleji ɗi ɓeydi jaɓɓe ɓeyda somi faami e ley ɗum noon fof so ɓeydama alay saago jawdi ɓeydo holko mbawɗa yawtande e leñol ngol ok Kisma ko adi fof mboɗo salmina dendagal wiyoɓe wimi e wimami e jarnade aussi Pindi TV no fewi jarnade aussi joom Pindi TV no fewi par ce que hono ni weeɓani ça fait je peux dire gila le premier ha oɗo ɗumin hande amine le 14 été min paranta o tous les jours amine golle ɗe tous les jours amine hen weeɓani wona golle nde ganduɗa arat tan hande janggo a waɗi ɗum gasi ça fait 2 mois haade amen arde ɗo en amine scénario nomin paare scénario o min fati kadi e casting o waɗama nomin paari kadi e casting o min gari kadi repérage des lieux woni galleji momin foti juude ɗe e ko faati hen e ko way noon nomin paari repérage aussi min mbaɗi confirmé galleji ɗi caggal ɗum ɗon noon min duttidi Dakar min jetti lawol pour arde tournude 2e saison gila nden ha joni amin hen wona hunde wemde noon par ce que min goppi galleji amen hono an gummuɗa ha France goppuɗa galle ma goppuɗa ɓesgu ma ɗum ɗon fof pour leñol ngol welto Amadou la même chose ko joom galle woɗɓe Yacine en Koumbi Sen Zahra en kamɓe fof ɓe goppi ko heewi ɓe gari ɗo en amin do concentré pour holɗum pour golle ɗe yaara yeeso pour golle ɗe wawa wonde tan ko ganduɗa par ce que so a waɗi hunde yimɓe beltima hen poɗɗa tan ko ɓeydude ko mbaɗɗa ko donc ɗum tagui hande Allah e saago tan min mbaɗa concentré tan e golle ɗe par ce que leñol ngol jaari ɗum d' accord yaro min paami kono noon so a ɓoccirto ɓittit filam mbimi holko saabi gon galleji ɓeydima kono noon ha joni e galleji no ɓeydori ni foof mi yi a fecci mbaɗɗa groupe mbaɗa premier groupe ɓen naata jalta mbaɗa kadi deuxiéme groupe ɓen naata jalta ha joni goɗɗum ne wiye kadi nenara
holko saabi oɗo volume fof. ok parce que aɗa andi sa waɗi hunde min mbaɗi ko saison 1 jeewa leñol ngol yiiti hen hoore mum parce que c'était la première fois e nder leñol pular yimɓe daña série mo ganduɗa dañi saison ha saison o yetti ete ko hare mawɗo woni ɗo ko hare par ce que hewɓe cikkat ko halpulareɓe dañani des talent a faami ko adi fof amin dañi talent woni mi sitat mo alay sago a yiiɗa haalede kono mi haalat indema woni monsieur Daouda Dia premier caisseur à l'Assemblée nationale hande somin mbawi par ce que galle a jetta ɗum une semaine pour 500 000 francs oɗo galle luyete ko 100 000 francs par jour donc sa jeew 14 jours amin ɗo ça fait combien de ça fait 2 millions et quelques ou bien 1 million 400 000 francs jiiɗane ñamde jiiɗane te kalɗa ko semaine goto eyyi semaine goto mbimi ko 500 000 francs min jooɓi ete wona oɗo galle tan ko galleji tati yimɓe jetti yimɓeɓe kadi beydima première saison o ko yimɓeɓe ko 18 personnes wonno deuxième saison min gonti 27 personnes ko galleji ɗiɗi wonno galleji tati deuxième saison wonti galleji 5 yimɓeɓe beydima saabu ko scénario o namdi ɗum scénario o kadi min jiiɗi aɗa andi ko niveau 1 min mbaɗno joni min goni koye wadde niveau 2 niveau 2 ça saison 2 et niveau 2 saison 2 et niveau mo ganduɗa kañum ɓuuri towde niveau jeewoto wonnoɗo parce que je peux dire peut-être que min ligguima saison 1 et dans la précipitation parce que amin fonno yaade Paris pour jouer de danniɗo o e goddume mais cette fois-ci on a dit que malgré tout en mbaɗat concentré parce que ɗum ɗon foof respect momin totti piindi o e respect mo piindi totti kadi leñol ngol alay sago tan min jettotan amen kala komin nannguno min goppa ɗum beele yimɓeɓe tina hen koye mumen ete mboɗo sikki tan so yalti inchallahu rabbi ma fulɓe belto ma rendo ngo fof welto ma aduna welto kadi koko watte sous-titré en français hayɓe nanani pular ɓe kadi maɓe faam holko halpulareɓe kalata e oɗo série gonga meltanimama Yero Sow ɗon kadi ɗo mbiɗa ma waɗe sous-titré ɗo c'est hyper important ko gonga sous-titrage ne seeri ha may enen fof eɗen gandi wona ñaltindade wona ko ñaltinte ko hunde ɓendude sigi ko jawdi jondi wawata wadde sous-titrage kadi wona sous-titrage o tan image uji ɗi bon en kaali galleji ɗi mais décor o kadi ne woodi décor ko yadata e galleji ɗi kono woodi sa ƴeewi sa yalti Bawol à l'extérieur gondata koye otoji ɗi ganduɗa c'est des millions ɗum ɗon ko gonga koma gona kiro tigi kiro no leñol ma tigi taw noon jomum ƴewani kadi hay sponsor ɗum jinmami haalande ayi au fait avec toute l'équipe ya Néa Ndiaye ya Samba min Mati Samba noon min wiyetemo kangaɗo pindi soldat non kangaɗo pindi mbiyenmomi sa yimɓe rewimo kangaɗo pindi au fait liggey o ala hen je retiens ayi guila deɗo balɗe banduɗo ko irti sababude liggey o koko muusi sababude tampere e ko wayi noon mi arta e question ma mbinoɗa ko c'est-à-dire décor et tout ça décor extérieur parce que ko niveau namdi ɗum aɗa andi saɗa winda scénario en même temps hen kadi décor o yaltata oto haalamɓe heddiɓe moftuɗon par ce que min ɗo joni komi poɗɗo yiyade Yacine e Zara par ce que andi jeewo attention jeewɓe mettini ndekete yo Yacine wonko waɗi Zara wonko waɗi mbiyen noon wonko waɗi ina heewi suspense ina heewi surprise uji en tout cas leñol ngol yoɓe faam joom piindi waɗirani ɗum ɗo pour dañde hen kalis les artistes aussi kadi min mbaɗirani ɗum pour min daña hen kalis min mbaɗi ɗum par ce que ko kiram nanni amen hen ko kiram par ce que minen e Bébé Aïcha e Koumbi Sène Amadou en heewino des comédiens ɗi ganduɗa koye banggue jolfowo min gonno no min mbaɗi hen preuve ha yimɓe gandi talent amen min mbi Allah e saago min gara min mbaɗa développé ko amen ko noon ko pulago ngu ko amen ko pular par ce que pular woni e bernde amen pular woni e jijam amen donc alay saago minen e joom pindi en foof min mbad investissement o wona pour amin daña retour rentrée d'argent mais retour o ko yo leñol ngol welto ete ko surprise ɗi ganduɗa kam premier épisode o kala mo dadi o dañi caɗele donc pour mbawa so taw an a meeɗa yebde première saison o haɗa deuxième saison o yetta ya yeeɓoye première saison o beele so deuxième saison o ari mbawa wonde à même niveau e amen donc machallah annene kadi aɗa jarana no feewi Samba et les artistes toute l'équipe on a fait 3 équipes parce que ça yi min mbaɗi 3 groupes
hande plus de 27 personnes sa rendini ɗumen e galle ɓeɗo no liggo ɓe liggaki ina wawi addude caɗele seeɗa e haaluji e beaucoup de bruit donc min jiiɗi komin mbaɗata ko rewa law raison pour laquelle min mbaɗi ɗum ko 3 groupes pour l'instant amine deuxième groupe o premier groupe o ari tourni ko foti tournude ko yeehi heddi ko deuxième groupe o ɗo e janggo ou bien bawo janggo koɓe tournata ko gasata heddoto ko troisième groupe o ko Bobo en Dieynaba en a faami et des nouvelles aussi kadi tête ɗi ganduɗa en tout cas c'est de l'utile à l'agréable. Très bien, merci beaucoup. Jarama Amadou Battor. Merci beaucoup. Amadou kam deferlande woni lande ñamde gertoɗe ha reedu heewi a yarat boisson ñama furri lelataɗo ɗaade clim no huɓɓa aɗa yifo ko Amadou an mi nani nane ka ɓurtino ɗum tagma lelaɗo hande kay komi gottiɗo ko ɓurti komi kaarɗo kisma jettoɗe godni Allah alhamdulillah Pini TV arti e deuxième saison mbiɗen arde wallude pulago mais kisma min mbiɗa yiiɗi haalande leñol ngol yeeɓoɓe Pini TV partout Pini TV ummima pour wallude artiste halpulaar en mais Pini TV no foti wallede Pini TV wallata ɗum ko gueɗel wona kalis wona haydara ko abonné kisma pourquoi leñol halpulaar en mbatta abonné Pini TV beela Amadou kamɓe foof eɓe gandi no waɗirte abonné mais abonné wona aɗa yoɓa kalis wona haydara kisma abonné ko natɗe compte ma YouTube nata Pini TV ma yitu mbatta abonné ñoƴƴa kala ko Pini TV nani keɓa direct téléphone ma wonano Pini TV garta wona jiɗɗo wallude hande Yero Sow jiɗɗo wallude équipe Diewo jiɗɗo wallude Amadou Diallo ballirta ɗum ko gueɗel mbaɗa abonné Pini TV sa waɗi abonné Pini TV ɓamto Amadou en ɓamto saabu aɗa andi hande min leeli koye nder million ngaji wona yoɓe mbaɗ abonné leñol ngol kaldan min mbaɗe abonné Pini TV son jiiɗi gueɗe ɗe jaara yeeso min kam ɗum tan hande jiɗnomi ɓe ganda deuxième saison noon Diouf dañi probléme de bandiraɓe yeeɓoɓe Ayaw Pini TV on nani Amadou Diallo oɗon gandi Amadou kam ko artiste complet il est complet mais kadi omo waɗi complet Amadou a wawi ndiyam e annanani nane mbi canson n'est pas là le souris danse ɗum noon bandiraɓe e latal Diayr jiyen Fatmata Zara to heedi mballe kam Fatmata Zara salminama min mbima Seydi Cissé min beltanimama fulɓe foof jeeɓi e Pini TV Diewo saison 1 jewɓe noon koɓe mettinɓe teɓe pewjani mi anda so ya faami ka pewjalaɗo si wan mi nani ka jogorɗo ronade bagage ma de bon wadde ko woni hen fof mi muña assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini kala ɓiɗɗo pullo biyo mbimami wonno ɗo ko sikil mon bandi mon miñe mon mawni mon Fatimata Zahra Cissé mi salmini kala e jeeɓo Pindi biyo mbimami mi salmini Afrique fof mi salmini Sénégal da mi salmini malinaɓe fof jarama madame Niass kono a ɓoccirayimi raw wonko Diewo haali ɗo nane o wi saison 2 komo ɓeyda ñamoko te o wi so ɓeydi ñamoko wonno weera aɗa wawi an piya coori caggal de walla o yerƴima e piscine min yasid mi hulanima mi dogadima so addi ñamon tan mi adda jingui beere forontoɓe ɓeyda ɓuura hadde jinjeer eyyi bandiraɓe yeewoɓe Ayaw Pini TV on nani ɗum noon poyoɗon feɗenu moɗon saison 2 ɓoyata e dow mon inchallah a jarama Fatmata Zara merci madame Niass Yacine arga paɗa an mi nani ka paɗɗo manage Zara mawɗo wiyata kata paɗa kiis to paɗa ke alay sago paami ko haajam argay mi nani ka paɗɗo manage Zara ɗum jimmi laɓɓina ɗo e micro Pini TV Zara mi suwa menage ɗum taw ha Diewo ko Diewo kaldatano yejjid mbiɗa noon ko ɗo piɓɗamo ɗo pimmomi e caɓal wuderam ɗum kay hay an aɗa laaɓa ɗum kono attention de Zara si batan an haali bataji jeeɗiɗi ɓeydi hen goɗɗo 7 batan kadi min aɗa andi min sa ƴeewi kam tan aɗa andi min kam wona kolloreedo min lembel min dardata ko ni ala gay attention a gagnima saison 1 presque a gagnima kono saison 2 ko nanmi ko attention de ko nanda ala mi haalta ngego ma Zara ke haaldata hono waɗi jeeya wadde puttine guite moon daron saison 2 to Pini TV ko welata e ko safata ko foof nan toon bandiraɓe on nani poyoɗon feɗen mon amina gara oy Diouf jaggalamo oy Diouf wolof dal mën naa ko wax waaye pulaar moom mbimi sa nani pulaar jéemal rek mbimi sa nani pulaar jéemal rek non mi nani seeɗa tan no mbaɗɗa selli
mbaɗɗa e tampere mawɗum yettere Allah. joni an Amadou ko an weddimo damargal to walla hole mon ittude damargal mawgal ngal e tokosal ngal komin jetti damalgal e mawgel kanko jetti damalgal e tokoso do faye gueɗe jom jokkugol a jarama leli pular ma laaɓi ceer ala yolata ɗo saison 2 yolata ko yesatal faye inchallah